bandiraɓe cheikhna ahmada tidiane radiallahu taala anhu hono seydina seydi mouhamadoul habib bi seydina seydi taha bi seydi mouhamadoul habib bi seydina seydi mouhamadoul kabir bi seydina seydi bachir bi seydina seydi mouhamadoul habib bi cheikhna ahmada tidiane radiallahu taala anhu e kadi allah teddini wiigan kamgal ɓeyi wiigal ne kadi kanko allah newdanimo hikka arde daakaade e gardaka heen eɗen nganndi wowono tan koɓe gara ɓe gona madina on sahaa waktu fulɓe o walla beeƴen woɓe gara bartinoraade daakaɗo kanko noon usbii hikka arde e gardaka heeɗo daakoo ko enen e makko kirɗiɗi e daakaɗo haa hannde eɗen golliro e makko omo anndini kadi wondude ɗo e meeɗen haa daakaɗo saakoo noon ceerno ine weltiniral ɗum dental ngal kadi ine teddiniral ɗum dental ngal ɗum ɗon ne kadi ko ɓeydaade e allah ɓeydani en e nder ɗum widaade eɗen jittiral ɗum allah ɗum ko ceerno no yoni weltinire ceerno migi waxon nañ dëggal mbooloo bi am na kenn ci sëb cheikhana ahmada tidiane radiallahu taala anhu mu seydina si mahamadul habib yàlla indi na ko ren ci daakaar bi moom nag dafa taamu ren nekk ci biir daakaar bi ñu nag moom ñoo kontaloo ci daakaar bi fii ci biir daakaar bi nga fekkonte ne la bëri woon mooy ne ñu ñëw ñëw suñu Cheikh Tidiane ñi nekk dañ la gunaas su fekkente ne ci bis wala dee ñu ñëw barkeelu teew fii ci daakaar waaye moom nag ren dafa taamu nekk ci biir daakaar bi ñu nag moom ñoo kontaloo ba su samedi ñu ngi fii nekk ñun ba daakaar bi jeex tamit ñu ngi nekk ceerno nee na loolu yokkute la ci biir dental bi ren loolu tam ngëneel la ci biir dental bi ren kon nag ñu bëggee loolu ci bëggalee loolu mbooloo incha allahu taala allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Saya mau menuju Legate, insyaallah. Ini saya salah. Ini tujuh perjalanan cukup nak dijual saja. Tuhan saja. Betul. Ala jarak, bu. Ala. Keadaan ini ada sana. Jebar kena yang kaya. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله جمع المسكين في المدينة الله أكبر الله أكبر.
Allah
السلام عليكم. السلام عليكم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دارك دار السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة ولحظة وضربة يطلب بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان. أقدم إليك بين يدي ذلك كله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا
الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jagal Juna Fitri Mbari Haji Bapade Masa John Panggarama Gazi Gazi yang juga yang mahal menjalan Masa jadi dengan sepatu ini kurma Assalamu alaikum tedduɓe sa joni juulama ha paari waktu paari ha gati goto fof no fati nokku mum ñaagima Allah ñalawma ko duwa en fof gara wayno Allah fof Allah dat ngal ko hen maɓɓirede ko ñanduɗo ɗum paman fof yo Allah jaɓanen inchallah jam kadi en cikkani sikke inchallah ma Allah jaɓa inchallah rabbi joni ma pani Dakar en namde julɓe seeɗa yoga hen ɓe ganda arɓe Dakar. Assalamu alaikum kaw siɗ namdoma Dakar hikko ko jiiɗa hen e holno puɗɗi arde Dakar e hol sababu jiiɗa Dakar e hol moƴƴere jiiɗa Dakar e hol wasi kadi dokkata ɓe ganduɗa meeɗa arde Dakar wala Allah wala ɓe gara Dakar. Alhamdulillahi rabbil alamin jetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala joom baɗe e bawɗe e battuɗo en e jeeyaɓe e yeɗorteɓe ko waɗetega ko e sikki ala minen to tawi ko to banggal arde Dakar no wayno min ɓoyani arde ni saabu min gari ɗo tan ko e 2025 ko nde min puɗɗi wattude arde Dakar. E holko tinɗa e argol ma Dakar holko tinta sa ari Dakar? Dakar sa ari hen so tawi tan dewal Allah dakammi gonɗo hen o ene welma tan sa ari Dakar a weltoto saabu min mi leeli arde Dakar kono nde garmi Dakar nde e so tawi neɗɗo ene sekana hoore mum ñande hen mi sekani hooram holko mbaɗatnomi to mbiɗa woppi julɓe ɓe ene gara ene ɓofta min mbiɗa to jooɗi mbiɗa heddi caggal wadde ɗo ko arde tan dañde aduna noon e lahara fof kala julɗo mo Allah henni kaɗo haala yo andu ɗum ɗo ko gueɗal Allah no ceerno wini ko moƴƴere nde Allah addani julɓe ko julɓe fof kadi jeeyi mo
Allah yiɗi noon arata yo Allah yeɗ en heen kala julɗo keɗiiɗo ɗum ɗo yo andu ɗo ko nafoore aduna e lahara aduna haaju ma aduna humto lahara ma kadi moƴƴa feewa yo Allah jaɓan en noon yo Allah waɗ ɗum daka jaɓaɗo hoto gummiɗa gure meɗen min gummimi ko wuro ene nder Mauritanie deuxiéme capitale Mauritanie woni Nouadhibou ko ha Nouadhibou hakkunde Nouadhibou tan e Rosso ene woni 80 capanɗe temedde jeenayyi kilométre hakkunde Nouadhibou faade Kahédi hakkunde Kahédi ɗo mi anda kono sa ƴeewi to gummimi to faade ɗo hande bi mana mankata ujunnaji 2 kilométre ko seeɗa sa ƴeewi kadi to gummimi ɗo eɗo garmi ɗo weeyoji ɗi ene certugol ko ɗon tan wawi hadde ɗum tagui minen somin gari ɗo emin tampa holɗum toon ene ɓuuɓi ha ɓuuɓi ɗo ene wuli ha wuli kono noon nde wonno moƴƴere tawetede ɗo nde ene jaari fof barakallahu fina wa fikum Dental Dina TV eyo barakallahu inchallah bandiraɓe sehilaɓe hawde neɗɗen e Dakar mata o sahaji en ɗum fof paati koye nokkuji mumen assalamu aleykum rahmatullahi taala wabarakatu kaw salminima inchallah Dental Dina TV min namdade ma mane garɗa Dakar en puɗɗade Dakar ɗo jeeyami ɗo gila 1990 mi peri holko jiiɗa e Dakar jiimi e Dakar ko ɓuuri Allah moƴƴe no feewi ɗo kay dental ngal yo Allah junno ha juuta barkalami barke seere meɗen seere dental ngal kay so wona ɗo ko ɓuuri Allah mongal eɗen jetta Allah tan eɗen jetta ceerno meɗen seere muɗum e juutde balle battane moƴƴe Allah no junnata gurdam makko e dental e omo wawi dusde dental ngal ha juuta barkalami barke seere meɗen seere neke mon noon wona haaliyankoɓe mbiɗa yiɗi junnade no feewi e jara no feewi mi weltima no feewi mi jarama onon golle mon ɗo yo Allah nawde yeeso barkalade ɗere seere muɗum yo Allah nawde yeeso ha wona guendi hakkude mawɗo e calminama juurama beltanama jarama ɗo ko Dental Dina TV Dental Dina TV e calminama on juurama beltanama no feewi onon beltanama e darde moɗon minne min gari ɗo e Madina Gounass ko gila 92 nde min gari ɗo kono wone yaara yeeso tan noon mbiyata ko moƴƴere Allah mum ko yeeso tan yo Allah waɗa en niwya holko tinta so ari Dakar tino min tan ko belemma e softede sabu a yiyat bande en a yiyat ɓe mbayruɗa yiide a yiyat kadi ɓe nananoɗa ɗum woni onon ani onon min nananno on tan komi meeɗay ko yettere Allah no feewi yo Allah nawru ɗum yeeso barke Allah e ñala ɗum yo Allah fino gurdam ceerno wadde hen cellal e sembe bar sekjani calminama on juurama ha joni bandiraɓe noon Dental Dina assalamu aleykum assalamu aleykum rahmatullahi taala calmin juurima e Dental Dina TV min namdoma holko kabaru Dakar o wadde ko min ɗa yimɓe seeɗa beltoto sababu Dakar o e balle holko jiiɗa e Dakar e sa ari Dakar holko tinta alhamdulillahi rabbil alamin Dakar kam so neɗɗo ari han ima yiyan hoore mum ko moƴƴere Allah ɓolde woni ga hen joni neɗɗo tan arde ga sa ari a yii ko woni ga ko aɗa jogui sa hoore aɗa jogui ko kalɗa alhamdulillahi rabbil alamin fofof ko jaam alhamdulillahi rabbil alamin ɗo so tawi ɓeyde hay ɗo eɗen gara ɗo eɗen jiiya seereme men ɓe waɗa hen tan ko yettude Allah ko heddi ko sifora ko alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah rokku en ɓoyde arde ɗo tawen ɗo ceerno men barke Allah ina waɗi mawɗo min komi barkewinajo min ɓeɗo fof komin barkewinaɓe min gari fottude e lulni Allah yankore nde ñagat Allah tan yo Allah jaɓan en masita sukaɓe meeɗa arde Dakar walla neɗɗo meeɗa arde Dakar holko masita ɗum yo arde Dakar Dakar di ham kala gandu Dakar foti ande Dakar kala gandu Dakar yo ar Dakar kala nananno Dakar yo ar humpito waktu goto mo julɗa ga ene wawi ɓurde dendagal gurdam ma foof waktuji ɗi a juulani ga hen waktu goto tan sa dañi ɗo aduna ma e lahara ma foof moƴƴi eɗen jorti garɗo ga fof koko jaɓante ɗum sikki ala hen kala garɗo ga koko jaɓante ɗum kam en ngala hen sikki saabu ɗum ɗo ko gollede Allah weela sa yino wayni tan andata ko welede Allah woni ɗo hen nden noon so dañi welede Allah o a dañi goɗɗum hankkandi ga ɗum ɗo on weeloyi Allah
coomiiɗo ɗo henne enen fof yo Allah rokku en weleede Allah nde eɗen jorti kadi kala garɗo ko dañi weleede nde kala mo Allah jogorani weleede o wawata arde o wonnon ɗo ko nokku weluyo Allah ɓolo garɗo fof tawata ko naata e weleede Allah inchallah on jarama joni dene Dental Dina TV ballal ceerno Yaya Ly bandiraɓe vraiment Dental Dina TV kala garɗoɗa ka ene welto Dental Dina TV Dental Dina TV ɗum woni alhamdulillah ɗum woni wasi ɗum woni Daka o sa yi neɗɗo tan kala ko wuli assalamu aleykum min gaare mon de yaweɗe assalamu aleykum min gaare moɗon garano kalon seeɗa komin naftoro Dental Dina TV are mon Dental Dina TV are mon kalon ko Daka o ko jiiɗon e weltare mon Dental Dina TV garno salon Dental Dina TV min calmitima min juurima e weltana namdade on Daka o holko jiiɗon hen e son ngari Daka holko tinnoɗon e koye moɗon mi tawi ko amen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe mbiɗa hon noon Dental Dina TV on calminama on juurama beltanama jooɗiɓe ɗoɓe kadi calminama e Daka kam ko hunde mawde somin gari ɗo min tinan ko hunde mawde kay saabu somin gari ɗo so ɓalɗe musal natta musde aywa si ngala coftal ngal daña coftal himmirde arɗo o tawde dental ngal kadi sa ari ha joɗɗa kadi aywa ala jara hono Allah tan meho eyyi ɗum tan min jiyete e dental sa ɗo kam a yiɗata hodde a yiɗa heppata haɓata aya ɗo min jooɗi ha joni dental yeehi koɗa min ɗo min jooɗi ha joni wono min jondinani hen ayi ɓeɗo musidɓe jiiɗa ɗo min dendi Daka kono kamɓe siɓe gari ko ɗo tan ɓe dakoto ɗo tan ɓe jotto ɗum noon ko tinde mabɓe Daka nde eno Daka oye mawnude mabɓe ni inchallah ko noon ɗo jaaɗa fof noon ko noon wayi dende kala jaaɗa kaɗo Daka ɗum ɗum ɗo wonani haali inchallah taala on calminama on juurama beltanama kadi inchallah no garɗon ha yimɓe namno waɗa haali Daka saabu ɗum ɗo woni Daka so pour nde ande eyyi kala mo andani Daka anda Daka mo softa Daka ko softare Daka inchallah taala on jarama on calminama on juurama beltanama kadi inchallah holko basirɗaɓe meeɗa Daka ɓe min mbawi arde Daka kam koye ko foti ko wallede no mbaɗɗon ni koye ballal he jeeya saabu Daka kam aywa saaha fo min duwo minen ɓe meeɗa arde ɓe yo gar hande ñalawma sakkiti hen yo ar ha yiya eyyi saabu ono arno rowani kono o saaha moni lijel lawol no ardi ɗo mbiyamo woto ar an tan yo Allah dumala gadda woɓɓe inchallah taala saabu ko noon wayi kakkitaɓe eyyi ceerno en mbiyanno e kirndol gotol Daka so neɗɗo tawi ne winda e ɗerel mum janggo o ando o wiya somi ando duuɓi temedere taw mbeɗa yaha Daka ko ɗum woni Daka inchallah taala calminama on juurama ɓe beltama inchallah o haalin gasi anne haala ma en sohla hen ko eyyi ko weltare tan min kam kono o wirni tan Daka kam gonga mi ɓooyi arde Daka kono ko hikka garmi gadanol Daka udditorde tawnim ɗo kewnomi tan ko fadde ha duwaw are duwede mi ara hikka noon mbimi yomi arde fuɗɗode temi nimsani ɗum nimsumi kay ko hannomi duuɓi ɓennuɗo ɗi hannomi yawde arde ko ɗum kay nimsuni kono vraiment mi andi sade ara Daka ar law tawtoreɗa fuɗɗorde ha wortorde ɗum woni Daka te so Allah jaaɓi kadi no wiri ni woɗɓe ɓe garani Daka mamin mbat feere komin jiiye Daka komin tini e Daka ko mamin mbat feere kamɓe ne ɓe tina ɗum inchallah on calminama on juurama on beltanama inde yettode min ko Samba Guissé mbiyetemi komi petenajo kono jooɗima ko Dakar calminama min juurama Dental Daka Dental Dina TV min calmitima on minenne min juurima on ko weltare tan hono no ɓe mbiri ni Daka kam ko Allah tan addani en ɗum addirani en ɗum seerenɓe men ɓe holluɓe on ngolɗo laawol eɗen ñaago Allah yo Allah junnu balɗe maɓɓe jeese men
e koɓe gacciri en ko noon ko nafoore leñol ngol fof aduna o fof ko nafoore mum wona aroɓe dakaɓe hayɓe ngara minen kam miɗen paami ɗum ko woni ko min puɗɗima arde joni miɗen yi hen ɓeydare gila to banggal ɓesguji ɗi ha e banggal guure ɗe ha e banggal galleji ɗi daka o nde min garanno adan wonani min tawran eyyi wonani min tawran no tawrede hande ni noon ko ɓeydare mawde ɗum noon onon joguitiɓe ɗeɗo golle miɗen duwano on yo Allah junnu ɗum ha juuta oɗon jahna golle ɗe hoɗon moƴƴina golle ɗe hoɗon kadi kolla yimɓeɓe kadi no ene beltoro ɗum ɗo koko nawrata ɗum yeeso min beltima e no mbaɗirton ni miɗen jetta Allah yo Allah hawri en ɗo saaha mo wuuri kadi min ko Amadou Sy mbiyetemi mbiɗe jeeyaɗo wiyete Jokkul e caggal Kaolack minen garde ceerno amen ceerno Ali Sow to ɓulu ɓoggel on watta toon Daka Sine saɗa nana Daka Sine ko ceerno Ali Sow mo ɓulu ɓoggel kanko watta toon Daka Sine o ɗum woni noon min dañi ɗo e nder Daka Madina he ɗo wiyete kadi Daka Sine e hitande fof ko ɗon min kawritta min dakotono noon ko Daka Kaolack kono hande o Allah feccanimo Daka makko no wiye Daka Sine e gardugol Mahfous on woni almudo makko ɓadiɗomo jogitaniɗomo golle ɗe onon ñaago Allah ne onon ɗe golle yo Allah juutnu on hen ha juuta yo Allah ɓoynu darde mon Allah accana en ɗo seerenɓe ɓe ɓooyeden hawrude ɗo yimɓe fof beltima kala garɗo hikka arat mo wuuri hay goto noddatama garɗo ɗo fof ala hen noddaɗo goto fof ko kañum taƴani hoore mum biye ari notiti noddago Allah kono hay goto hen noddago ala bindaɗo lettre ala baɗaɗo téléphone ko yimɓeɓe fof ko Allah tan addi ɗumen Allah gadduɗoɓe ɗo o ne ɓe tawi ɗum ɗo sabu sa yi ɗum ɗo no gollirte ni ene hawni sabu to noddetake ko ina ila tan ene ara gila ɗo wonno bowal laɓgal ha wiya tep ha dañata ɗo jooɗiɗa ɗum ɗo ko kawise mawɗo kala mo ɗum hawani wonko heddema ɗum ɗo ko kawise mawɗo te ko Allah mehone Allah meho hay goto hen hay so neɗɗo yaɓɓima hay sa yaɓɓi hen neɗɗo ko an jaɓɓuɗo ɗum o kañum wiyanma yaafo ɗum ɗo kam andama tan ko Allah tan woni ɗo yo Allah jurnane allahumma salli ala sayyidina Muhammad gele moƴere beltana fewi semina Daka men Daka ko ha goɗen hen joni Allah yo kan celal sembe ɓeɗe waɗide ha temma inchallah jargi on fallo de bari no dam ko binan ko ko ham ko binan de sawa ko Dental Dine TV on calminama on juurama ɗum en kawɗe ha wiya kadi inchallahu taala wonamo gardanoma ko paɗaɗo kadi ko juɗɗo kadi joftede no wadde kadi ko lor wonande kadi ko way noon kadi yiɗa lorde hay goto inchallah kadi keɓaɗo ko kadi koye heewi famɗani ko seeɗa barkinɗo seeɗa barkinɗo bacciri jordi barkine ha maayi so wiyata mbatta tan ganda ko barke on kadi on jarama e yebgol ngol on jiyam kadi partie somi fof min ji on jarama kadi en baala jaam janggo inchallah kadi kala Allah feeñi kadi mbaɗiren noon inchallah on jarama ko joom walanen ko musidɗo moon guiɗo mo saabi Allah Yaya Ly Kaw Sénégal wonno ko emo ñii ko ɓe Hamdoul Habib Ley to mbaɗi gasɗo e en mbaala jaam on jarama